بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب في أحكام اللعان. Dambugal fii ñaawooje huɗondiral. Al-li'aan ma'khudhu min la'ana yal'anu. Al-li'aan ma la'ana yula'in. Al-li'aan wal mula'ana. Taban, al-la'nu huwa at-tard wal ib'ad. Mal'un huwa matrudun wa mub'adun. Ko wiyetee la'an, kuddi, ko woɗɗintingol, ko raɗagol. Maanaa mal'un, huɗaaɗo, ko raɗaaɗo e yurmeende Allah, woɗɗintinnaa yurmeende Allah. O wi'i, "Inna Allaha subhanahu harrama al-qadhfa." Allah seniiɗo toowuɗo on, o harmini tukke. Al-qadhf, tukkugol, ko kansugol, kono ko faandaa ɗoo ko kansirgol goɗɗo zina. O firti ɗoo, o waɗi hakkunde gawsuuji ɗiɗi, hakkunde laañoy ɗiɗoy. Wa huwa ramyul bari'i bi fi'lil fahishati. Ko wiyetee qadhf, ko bugagol neɗɗo danndiiɗo, hisuɗo, bugoo mo golle zina, inna o waɗii zina. Allah harminii ɗum. Ko waɗi ko tuuningol on tigi, ko bonnugol innde makko, ko ñiddingol fii makko, woɗɗintinna yimɓe ɓen e makko. Wa tawa'ada alayhi, Allah kambi fii ngol kansugol ɗoo, ɗee tukke ɗoo, bi ashaddil wa'iidi, ko ɓuri sattude e kamba. Fa qaala ta'ala, Allah toowɗo on o wi'i, fii kambugol fii ɓee kansayɓe, yimɓe hisuɓe, kansira ɓe ɓe waɗi zina, tawa le ɓe anndiraaka ɗum, feeñaa e maɓɓe. Ɓee ɗoo, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين." O wi'i ɓee ɓe no bugoo sonnaaɓe saŋiiɓe ɓen, ɓe no kansira sonnaaɓe saŋiiɓe, muhsanaat, ko hiwiiɓe, howiiɓe, reeniiɓe, alghaafilaati, welsindiiɓe e waɗugol ko boni. Haccitannde maɓɓe alaa e ɗum. Hiɓe huccini haqqille maɓɓe e ɗum few. Almu'minaati, gomɗinɓe. O sifii ɓee sonnaaɓe ɗoo sifaaji tati. Hiwagol, rentagol, gomɗingol. Ɓen ɓe no kansira ɓe waggol zina, fii tun bonnugol innde maɓɓe, fii tun tuuningol ɓe. Allah wi'i ɓen waɗooɓe ɗum, lu'inu, ɓe huɗaama, ɓe woɗɗintinnaama yurmeende Allah nden, fi dunya, ka aduna woo, wal akhirati, e ka laakhara. Wa lahum, no woodani ɓe kadi, adhabun, lette, adhimun, mawɗe. Honde ɗen lette mawɗe ɓe heɓoyta ɗe? Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, ñande seeditoyto e hoore maɓɓe ɗenɗe maɓɓe ɗen, wa aydihim, e juuɗe maɓɓe ɗen ɗe seedito, ɗenɗe ɗen seedoo ko wowlunoo kon fenaande, kansi woɓɓe. Inni ɓe ko waɗayɓe zina, ta ndaaru ko ɓe buumi ko, ɓe ko bonɓe, ɓe ko njaatotooɓe, ɓe ko jeenooɓe. Ɗenɗe ɗen seedito e hoore maɓɓe wonde ɓe fenayno. Wa aydihim, e juuɗe maɓɓe ɗen kadi seedito ko waɗayno kon e hoore tooñe. Wa arjuluhum, koyɗe maɓɓe ɗen kadi seedo ka yahayno ton e hoore tooñe. Ɗum ɗo, ɗi ɗo fof seedo e maɓɓe bima kanu ya'maluna, ko ɓe gollayno kon. Yawma idin, nden ñande, yuwaffihimullahu, Allahu timminanay ɓe, yoɓa ɓe haa timma, diinahum, e diina maɓɓe kan, ko ɓe rewno Allah kon, alhaqqa, e hoore goonga on. Wa ya'lamuna, ɓe annda, anna Allaha, wonde Allah, huwa alhaqqul mubinu, kanko woni goonga feeñuɗo on. Wa awjaba, Allah waɗɗini, jaldal qadhifi, foccugol kansuɗo on. Idha lam yastati, si tawi o waawaali, iqamatal bayyinati, ñinnugol, darnugol seede on, bi arba'ati shuhada, seede, bi arba'ati shuhudin, seedeɓe nayo. Yashhaduna, ɓe seedoɓe fop, bi sihhati ma qala, sellugol ko o wowli kon. Si tawi o ronki ɗum, haray Allah waɗɗini foccugol mo 80 jaldatan, loyru 80. Ɗon go'o. Wa an yu'tabara fasigan, o taske kadi ko fasigijo, o naɓe ka nafigiɓɓe, o wi'e oɗo, ɓeɗo ko fasigiɓɓen ni. Wala tuqbalu shahadatuhu, seedankagal makko ngal jaɓatake. Si yeddondirama, innama ko hombo wonno seede, ɓe ne ko kaari. O kansunoɗo oya fi zina on, an seede ma jaɓatake. Imo ɗo. Ɗiɗo e tati woni lette makko ɗen ka aduna ga, foccigol lewru 80, e kontegol koye fasigi ɓen jeeya, e ruttegol seedankagal muɗum. Illa in taaba, sina hara o tuubu, wa aslaha, o moƴƴini kadi ko o bonnuno kon. So o tuubi, o moƴƴini ko o bonnuno kon, ɗon haray, inchallahu, Allah jaɓay tuubu e makko on, yarli seede makko on jaɓete ɓaawo ɗum ɗon. No yeddondira, ko ɓuri sellude ko seede makko on jaɓete, sina fi zina. So seedike ko kaari wujji kaari, min jaɓi. Ko kaari pii kaari, min jaɓi. Ko kaari jeynde tumbere ɗo, min jaɓi. Kono wiigol, oɗo ko kaari wi o ko jeenowo kon ko goonga, jaɓataake. Allah subhanahu wa ta'ala o wi ɗo ka ɓangingol ɗum ɗo, والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Ɓen ɓe no bugo sonnaaɓe hiwiiɓe, ɓe kansira ɓe zina, harale ɓe addaali seedeɓe nayo, wonde ko ɓe wowli kon ko goonga. Si ɓe addi seedeɓe nayo, ɓe inni, "Mi nangidi kaari e ɓeyngu am, mo wadde zina. Ma mi tawi kaari e kaari no jeenude." Hii, ko honno woni seede mum? Kaari e kaari e kaari e kaari. Ɓee ɗo nayo non ko ɓe seede nodde, ɓe lanndo ɗo ɓe. Ko mi wowli kon si tawi ko goonga. Si ɓen non ari ɓe inni, "Hii, ko o wowli ko ko goonga." Kaari e kaari men taw heɓe wadde zina. Ɓe fof ɓe fillo, ɓe inna men taw ɓe wadde zina on tigi, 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 tigi. Na wigol men taw ɓe nokku gootum, ha, men annda kono ko kamɓe tun men taw to maayi ɓe ɓorti, ɓe suddi suddaare. Ɓe nayo non. Tawa on ɓeeɗo ko nunɗuɓe, feewɓe, mokko baaɓe, seetta ko fenaande. Alhamdulillahi, oɗo wowluɗo o hisi. Joni heddi kamɓe waɓɓe ɓen, sharia rewa e hoore maɓɓe. Amma so heɓoyi tato, ɓen no fof ari seedi kayni ko o wowli ko ko goonga. Konto nayabu ma on, mi ala nayo, ko ɓeeɗo tato. Are ɗo. O foccete, kamɓe seedi ɓen kadi ɓe foccete. Ko ɓe hadde ɓe walline ɓe focce. Kanko kadi nodditi ɗon o walline o focce. O wi ɗo fajriduhum piyeɓe 80 jaldatan loyru 80. Wala taqbalu lahum, wota on jaɓan ɓe shahadatan seedankaagal abadan pooma. Wa ulaika, ɓee ɗo, humul fasiquna, ko ɓe woni fasiqiiɓe. Yaltuɓe e ɗoftaare, yaltuɓe e diina, yaltuɓe e nunɗal. Illa alladhina taabu, si wonaa ɓen tuubuɓe, min ba'di dhalika, ɓaawo ɓe waɗugol ɗum ɗo. Wa aslahu, ɓe moƴƴini. Fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, si ɓe waɗii ɗum, ghafurun, ko yaafuta, rahimun, ko yurmeteeɗo. Ɗo o addi piiji, foccegol ngol, ruttegol seedankaagal ngal, ñaawegol ko faasigi tati, o addi, o ittintinni. Yarli ko ittintinna ɗo ko, ɗii ɗon tati non, ɗi fof ɗi iwii ton. Kaa ko ittintinna ɗo, ko goɗɗum e mum. Ko fisqu on. No annda fisqu on kan, ɓay ɗum ɗon ko ɗum heedi e ko ittintinna kon, ɗum ɗon kan no monti. Si on tigi tuubi, o moƴƴini, hara o wiyata ko faasiki hannde kadi few. Kono yalli haray qabulu shahada, ɓay ɗum ɗon ko huunde feerere. Haray ɗum ɗon kadi no nder ton, haray fof ittintinnaama. Ɗo no yeddondira. Ɓe wi'i, "Idha waradatil jumalu, summa jaa al istithna'u, hal yatanawalu jami' al jumali, aw yatanawalu al akhiri faqat?" Si tawi jooni goɗɗo wi'i, payko muuɗum, hannde mi piyete, mi toŋante soƴƴugol hannde. Mi jaɓitay saaku mo mi okkuno ma on. Sinaa hara a yahu waɗanoɗaa mi huunde kaari. O yahi o waɗoy nden huunde. Yalli jooni haray ɗum ɗa ɗi fof jooni piggal ngal, o yaafaama. Ɗalegol coƴƴa on, o yaafaama. Jaɓitanegol saako on, o yaafaama. Ka jooni ko ɓay ko jaɓitanegol saako on, mi jaɓitay saako on si a waɗaali huunde kaari. Ɗo ko saako on tun woni jaɓitetaake. Kono piggal ngal no heddii ɗon, ɗalegol ñaametee on, coƴƴa on no heddii ɗon. Ɗum ɓe innata, si jumlaaji arii ɗi buy, piiji bus lintaama, mi waɗay ɗum ɗo, mi watte ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, sinaa huunde kaari. Ay, on tigi ronkoy waɗde ɗum ɗo, jooni haray fof ina jooni, awa jooni o yaafaama fof ka, koko sakkitii kon tun, ɗuma ko lutti kon tawaaka. Hakkunde usuliyankooɓe, hiɓe ɗaɓɓiti ɗum haa on anndi ko wiyetee ko madlulul alfaz. Konnguɗi ɗin anndugol ko honɗum tigi ngol konngol ɗo ngol firata, ko honɗum ngol faandi. Telen ka alfazu shar'i, konnguɗi sharia, waɗo sharia on, no be ɗum ɗaɓɓitiree, ko on ɗaɓɓitirte ko ka usul. Kono la'alla ko ɓuri feeñude kon ko wonde haray fow yatanawalu jami. Al istithna yatanawalu jami'a ma dhukira. O wi'i mo tuubi, Allah yaafoto mo. Maanaa ɗo haray so on tigi tuubi, o moƴƴini, haray e faasigiyaagal ngal iwi, ronkegol jaɓanegol seede on kadi iwi. Ko jooni o jaɓante seede. Ko honno wiiruɗen si tawii ko ka zina o jaɓantaake? Ko waɗi neɗɗo ko jarriboraa o, sago makko yimɓe fof ɓe heɓay ɗum kañum kadi. O inna, "Ha, a ndilana min tun." Kala bakkaatu mo goɗɗo waɗi, o heɓi wirtere e muɗum, sago makko yimɓe ɓen fof mo ɓe jarriborta ɗum ɗo. Fii yo wono, aha, ɓen kadi on sikkuno ko min tun, kono a yiile to, hay kaari en kadi. Ko ɗum no hulaa ta o takkoy goɗɗo e ɗum fii yo on ɗon tawtu mo ka hersa, ka kam makko, tawale on ɗon tawaaka. Ko ɗum si inna karamakooɓe goo ɓe inni o, non, non, ɗon on o jaɓantaake ɗon few. Hada ida qadhafa ghayra zawjatihi. Ko wona ɗo ko fop, ko si on tigi kansu, kono harna sonna makko. Kala ka kansindiral ari, goɗɗo inni goɗɗo a waɗi zina, maa ko a ɓii zina. Ɗo woni ko gorko o wowli ɗum, woni ko sonnaajo o wowli ɗum, woni ko sonnaajo wowli ɗum sonnaajo, woni ko sonnaajo wowli ɗum gorko, woni no wayi wo, gorko wowli ɗum gorko ba, gorko wowli ɗum debbo, debbo wowli ɗum debbo, debbo wowli ɗum gorko, fop ko gootum. Shartiji ɗin yo taw wowlaaɗo on. Wowlaaɗo on yo taw hara ko hellifaaɗo, ko dimo, ko julɗo, ko rentiiɗo. Si ɗii ɗoo nayi timmi e kansaaɗo on, kanko kansuɗo on haray, si tawi kanko kansuɗo on kadi shartiji ɗin no e makko, maanaa ko hellifaaɗo kanko, ko timmuɗo haqqille, wonaa feetuɗo, ko honno wiyetee, yo taw hara ko hellifaaɗo, ko jon haqqille. Ɗon ko ittintinna ko feetuɗo. Si ko feetuɗo kan, si goɗɗo inni ko fattujo, maa ko o ɓiɗɗo zina, ɗum ƴettataake. Si ko paykun kadi wi ɗum, ella alaa. Taban ko non kadi si on tigi o wi'u ɗum feetuɗo. Ɗo haray, ko hidde nden, ko wi'aa ɗo ko, ko yo focce lewru 80, o woni faasiqiijo, seede makko jaɓataake, haa honde, haa tuma o tuubi, tawi alhaali makko on kadi moƴƴi, ne he o hari o kansay, kono o jooni o moƴƴi, o ko goonga tun wowlata, o ko makko ba, o no kelɗi. Amma si ko sonnaajo on tigi o wowli ɗum, o wi, "Fa innahu tuttakhadhu ma'ahu hadhihi al-ijra'ati as-sarima." Si tawi on tigi o kansiri har na sonna makko, ɗum ɗo haray ko o jogitete e makko ɗi démarche ji taƴuɗi ɗo, en ijra'at ko yahalle, ko démarche, ko suivi. Waɗa ɗum ɗo, feƴƴa ɗon, waɗa ɗum ɗo, feƴƴa ɗon, waɗa ɗum ɗo. As-sarima, sarama ko taƴugol, yani ko rigueur, ko tawata ɗum ɗo yaggine. Amma idha qadhafa zawjatahu, amma si ko sonnaajo makko on o kansiri zina. Qadhafahu bi zina, o kansiri sonnaajo makko on waɗgol zina, falahu hallun akhar, haray mo jogii solution goo, no jogii ko firtirtee goo. Ani si ko goɗɗo goo o kansi, har na sonna makko, solution fii o taw focce lewru 80 wo, so addi seedeeɓe nayo, ɓe fof ɓe seeditike. Ɗon tun solution woodi. Si tawi no ko sonna makko, himo jogii solution ji ɗiɗi. O addugol seedeeɓe nayo, alhamdulillahi. Si naa ɗum, kanko mo waɗana kadi solution goɗɗo goo, huɗondirgol. Ado ngol huɗondirgol argol, goɗɗo arno kan laaɗo o inni, "Mi tawdi kaari, mi tawdi kaari e ɓeyngu am." O wi, Nelaaɗo maaki, "Addu seedeeɓe nayo ko seedano ma ɗum." O wi, "Nelaaɗo, aɗen tawa goɗɗo e hoore ɓeyngu mum, tawa ko wiya o ɗaɓɓoya seedeeɓe o adda." O wi, "Ɗo ɓe ar haray o yehi, gayni haaju makko o yehi." Nelaaɗo maaki, "Arba'atu shuhada wa illa haddun ala zahrika." Adda seedeeɓe nayo, si naa ɗon hedde on ka keeci ma. Tanaade, ɓeyngu on tigi daɗaali, keeci ɗin daɗaali. Mushkil. Mushkil. Kono ko non sharia on. On tuma ɗon Allah cippini o aya ɗo, o solution ɗo. O wi, "Wa dhalika", ɗum ɗo, "bi an ya'tada", ko nde on tigi lontinirta, i'tada, i'tiyad, mu'awada, ko lontingol, ko wattutugol, o wattita an hadhihi al-ijra'at, ɗi ɗo, ɗi laawi doganɗe ɗo, bima yusamma bil li'an, o wattita ɗum ɗon e huɗagol ngol. Wa huwa, ɗum, shahadatun, ko seedeeji, mu'akkadatun, tentiniraaɗi, bi aymanin, wondooje, minal janibayni, cenɗen ɗi non, gorko on wo debbo on wo, maqrunatin bi la'natin wa ghadabin, hiɗi hiɓɓindirana e kuddi e tikkere. Kama ya'ti bayanuhu, wano laɓɓingol ɗum ngol ardata ni. Fa idha qadhafa rajulun imra'atahu, si gorko tukki sonna mum, o tukkiri mo bi zina, jeenugol, wa lam yastati, o taaganaaka, o ma heɓaali feere, iqamatal bayyinati, darnugol seede, Falahu, no woodani mo isqatu haddil qadfi anhu, no woodani mo fukkirgol, liɓirgol, hidde, kansugol ngol e makko, bil mula'anati, huɗondirgol. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol towɗon ka o wi'i, "Walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. Wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana minal kadhibin. Wa yadra'u anha al-'adhaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kadhibin. Wal khamisata anna ghadaba Allahi alayha in kana minas sadiqin." Ni oɗo aya ardi fii addugol o solution ɗo. O wi ɓen ɓe no kansira sonnaaɓe mum ɓen zina. Tawale kamɓe worɓe ɓen ɓe mara seedeeɓe sina hoore maɓɓe, kamɓe tun yi. Haray fiita ɓe focce hidde nden, ko yo ɓe seedo, yo goɗɗo e maɓɓe seedo seedeeji nayi. Billahi, wondirgol Allah. Billahi, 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 mi seedini Allah, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede. Wonde innahu la mina sadiqina, wonde ko o gonguɗo de, o fenaali. Wal khamisatu, jawabun ɗum, o timminira jowi on, anna la'natallahi alayhi, wonde kuddi Allah ndi yo won e hoore makko, in kana minal kadhibina, so tawi o jeyama e fenoɓe. So tawi o feno kan si sonna makko, yo kuddi Allah ndi yano e hoore makko. Kanko o gayni, o bugano debbo balore nde. Wa yadra'u anha al adhaba, no pottina lette ɗen e sonnaajo on, an tashhada, nde o seedoto, arba'a shahadatin, seedeeji nayi, billahi Allah, o seedina Allah laabi nayi, wonde innahu, no moodi makko, laminal kadhibina, ko e fenoɓen o jeya. O feno kan simo dey. Wal khamisata, o timminira jowi on, anna ghadaba Allahi alayha, wonde tikkere Allah nden yo wone hoore makko kanko sonnaajo on, in kana min as-sadiqina, so tawi moodi makko jeyama e gonguɓe. So tawi moodi makko gonga muɗum, wonde ko o wi o waɗi zina kon, ma ndu reedu na kanko jeyndu, haray yo tikkere Allah, yo kuddi, yo tikkere Allah nde wone hoore makko. Yani, wa yadra'u anha al-adhaba shahadatu arba'i shahadatin. Yani, ko ɗo an, wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil masdarin huwa al-fa'il. Ko pottinta ɗe lette ɗo, lette honɗe? Na piggal de? Lette rajimeede. Ko pottinta e sonnaajo on lette rajimegol wosi ko l'islam woni ñaawde. Ɓaawo tumoodi makko wondiiɗe wondoje nayi ɗo. Hombiriiɗe yo tikkere yo kuddi Allah woni e hoore muɗum. Ko pottinta ɗen lette e sonnaajo on hara o rajimaaka o, kan kadi ko o seedagol laabi nayi, wonde moodi makko na gonguɗo, ko fenayɗo. O hombira joyi on, wonde yo tikkere Allah nde yani hoore makko, so tawi moodi makko gongi. So kanko so waɗi ɗum, hara lette pottike makko. Haray ko honɗum heedi ɗon? Ko wonde siko on ɓiɗɗo ɗon, siko reedu ɓe riiwi, on ɗon ɓiɗɗo wonata bakataake e gorko on few hannde kadi. Ɓe seedi ko ɓe jombindirta aduna. Haray ko ɗum woni ñaawore men. O wi, "Fa yaqulu zawju arba'a marratin," modibbo on wi'a laabi nayi, o wi'a, "Ashhadu billahi, miɗo seedora Allah, laqad zanat zawjati hadhihi, o sonnaajo an ɗo waɗi zina." Wa yushiru ilayha, o sappo mo kadi o inna, "O, o." Na wi'e tun sonnaajo an on, si o mari sonnaaɓe ɗiɗo, tato. "O, o." Ko imma o wi'a sonnaajo an kaarijo, ma o jooɗiɗo ɗo o. Tawa nden nde ɓe wonda, haray ɓe sonnaajo on arano ɗon. Wa yushiru ilayha in kanat hadiratan, si tawi mo ɗon o sappo mo. Wa yusammiha in kanat ghaibatan, bima tumayyizuhu bihi, bima tumayyizu bihi, bima tamayyazu bihi, bima tatamayyazu bihi. Ma ɗum o innira mo inde, si tawi o ala ɗon, ko tawata sendiniray mo e luttuɓe. O inna inde makko nden kaarijo, si tawi ko tokoraɓe, o inna kaarijo nene kaari, ma kaarijo wa'uɗo ni on. Ko tawata andoto ko hombo fanda. Wa yazidu, o ɓeydoya, fi shahadati al-khamisati, ka seede joɓo, anna la'nata Allahi alayhi, wonde kuddi Allah woni e hoore makko, in kana min al-kadhibina, so jeyama e fenuɓe. Summa taqulu hiya, a kanko o hombi o gayni. Refti kanko sonnajo kadi o wiya, arba marratin, laabi nayi, "Ashhadu billahi, miɗo seedora Allah. Laqad kadhaba fi ma ramani bihi min az-zina." O feni ko o bugimi kon e zina. Ko o wimi zini kon, o fenay. Summa taqulu fil khamisati, refti sonnajo wiya ka konngol joɓo, seede joɓo, "Wa anna ghadaba Allahi alayha," wonde tikkiral ne yani hoore makko, "in kana min as-sadiqina," so tawi modi makko jeyama e gonguɓe ɓen. Wa khussat bil ghadabi, kanko sonnajo o hertinama ko wigol tikkere, li anna al maghduba alayhi, sabu tikkanaɗo, huwa alladhi ya'rifu al haqqa wa yajhadahu, ko on anduɗo gonga, yeddi gonga o. Ko tawde o sonnajo ko pellet himo andi. Kanko mo andi ko won ton konngol, ko gorko on jiiɓi. Kono sonnajo on kon no andi, est ce que ko gonga, ko modi makko wi kon kana gonga. Joni noon mo andi gonga, salike gonga, ko oɗo wiyete tikkere Allah woni e muɗum. Ko ɗum wasi ka Fatiha, "Ghayril maghdubi alayhim." Ɓe wi ko anduɓe sali ɓen no fuɗɗi e al-yahud. Ɓe andi tettere, ɓe sali. Dallina ko majjuɓe, ko wonɓe ɗaɓɓutude no buma bumanne kono anda. Idan ɓay kanko haray no gasa himo andi tetere, kono o faala yeddude, wi ayo, ani kuddi Allah ndin, e tekki tikkere Allah nden woni e hoore makko. Wa yushtaratu li sihhati li'ani, no shartina fi sellugol ngol huɗondirgol ɗo, an yakuna bayna zawjayni mukallafayni. Ko yo ɗum wonu hakkunde resondirɓe ɗiɗo, ɓe fof hara ko hellifaaɓe. Si tawi on ɓeyngu on tigi ko pay kun, jiwun kun hellifaaka taw, komo duuɓi 10, 11. So o wi kun waɗi zina, wondugol ala. Kono noon himo haana yagginede wiyete ta'zir. Kono wattake hadd. O wi, "Wa an yaqdhifaha bizina." Yani yo taw ɓe fof ko ɓe hellifaaɓe. Si tawi kadi ko gorko mo hellifaaka, e tuumiri ɗum ɓeyngu muɗum hellifaaɗo, inna jooni ko payko ngu duuɓi 11 jombana jiwo. Mo duuɓi 15. O kansiri mo zina, ɗo kadi piggal ala hadd. Itti e sikke si ɓeddi noon ɓe hellifaaka. Ko payko ngu duuɓi 10 goru, jombana jiwon kun duuɓi 9. Ɗum no waɗa, kal Islam. Fi kala ka sariyaji ɓeya gaɗa to, ɗum aray ko crime, ɗum ko boni. Jiwon kun hellifaaka yo kun jombe. La ilaha illa, timmal duuɓi 18. Yon tigi sokoye, okkitirma sokoye. Kono si ko waɗi zina kan, ɗum na problème. O ɓuuɗum ma akusa, haqqillaji junnitaɗi. Joni si on tigi jombi jiwun kun duuɓi 16, 15, 16. Haray o waɗi crime, o waɗi ko boni. Yo aqibu alayhi al-qanun, luwa on no wawi lettude on tigi soka mo, ina joni awa duuɓi 2 ka kaso. Kono si kun ɗon jiwun kun heɓoyi fattu, ɗum ɗon warana problème. No, ko ɓay himo faala. Kamɓe zina on ko si o doola. Kono ɓe haaldi ɓe foti, ma ɓe fija jala, ɗum problème ala. E moti. Allahu musta'an. Idan, si tawi koko l'islam on gollitira wonde joni pay kun kun hellifaaka, jombanama jiwun kun hellifaaka, joni ɓe won ɗon, haa tuma nde ɓe janɗoya, tawa machallah, o alaa wi o, tawa piiji ɗi fof réglanoma. Si ko on ɗo goɗɗo e maɓɓe ɗon kansi oya, ɗum haray liyano ala. Ko be tawa ko jombindirɓe ɗiɗo, hara kadi ko hellifaaɓe. Wa an yaqdhifaha bi zina. Tawa kadi ko o bugiimo kon ko zina on, wonaa ɓarindagol. Yo taw hara ko o wi, o wi'al tun, "Ha, an hiɗa heewi jindugol, an hiɗa aaga, an mi anndaa ko jokkuɗaa." Si ko ɗum non tun o wi, ɗum wattaake li'aan. Wa an tukadhibahu fi dhalik, wa yastamirra takdhibuha lahu ila inqida'i li'aan. E tawa kadi debbo on fenniima ko wowli ɗon kon. Debbo on ina o way on kansan. Amma si tawi gorko on inni a waɗi zina, o inni, "Hii, wondugol alaa ɗo." Ko say o fenni, fennugol ngol kadi jokki haa gorko on gayni huɗaade few. Hii, ko honno wiɗa e ko o wima ko o kansan? Hii, o kansan. A gorko, bisimilla. Mi seedini Allah. Mi seedini Allah. O accire ni. Ko goonga mum. Ɗo ko landi. Lorne yalti ɗo. Ko yo taw hara, ii, ko on wiɗa, min ɓe kansan. Si ɓe faala ɓe wonda ɗo laaɓi wulure, ɓe kansan woni. Ɗo haray, ko ɓe konti li'a non. Wa an yatimma bi hukmi hakimin, ko yo taw kadi hara ngol huɗondirgol ɗo ko timmiri ko e ñaawoore ñaawoowo on. Maanaa muɗum, neɗɗo tun e ɓeyngu mum sonkata, e o kansa o wiya ɓeyngu makko waɗi zina, ɓeyngu makko ina o woye. Awa, no o wiiri ɗo noon, musidal ngal jooɗo ina jooni, awa, wonondire, huɗondire ɗon. Ma oustaz noddi, ɓe noddi oustaz, yi oustaz ko no wi ɗon. Awa jooni ɓe huɗo ɗon. Oustaz alaa ɓen ɗon, alaa on pouvoir ɗon. Oustaz ko honɗum mari ɗon kañum doole? Ko tumbirgo ɓe na hule Allah. Ɗon anndi goɗɗo e mon fenay. O hulata Allah. Si tawi debbo a waɗi zina, qirrito. Qirrito, hula Allah, qirta, torɗa Allah yaafuya. Inna an gorko, si tawi a kanso o, hulu Allah de, torɗa mo yaafuya. O addana ɓe hadisaji e ayeje kambuɗi fi fenugol. Ma fi kansugol goɗɗo, ma waɗgol bakkatu kadi darto ɗon, salo nunɗude. Kono noon oustaz waawi. Kono wiigol ko huɗindirgol, ɓay anndi jooni si ɓe huɗondiri, hara dewgal lani hakkunde maɓɓe. Ɗum noon no foti hara autorité no tawa. Maanaa ko autorité on jooɗoto joɗɗina ɓe inna awa huunde kaari. Yo noon enen si ko enen fewndo goɗɗo wii ɗum ɓeyngu muɗum. Ɓeyngu makko yeddi. Ka justice mi sikkaa hiɓe jogii ɗum. Wondingol. Si tawi ɗum alaa toon, autorité jooɗaaki haa wii a yo ɗum ɗo yo waɗu. Hara yeddi ɓe tatoɗe ɗon. Ɗaani noon goɗɗo maɓɓe feni. No jogii fenɗo on, no jogii bakkaatu. Si tawi gorko on fenu. Si ko debbo on feni, no anndi waɗi, wii waɗaali, kanka dere no hibbi abbi mo ɗon. Fa idan, awa non jaka, fa ida, afwan, fa ida tamma li'anu ala sifa allati dhakarna, si tawi huɗondirgol ngol timmi e o sifa mo jantiɗen ɗo, mustawfiyan li shuruti sihhatihi, tawa no timmini shartiji sellugol mum, fa innahu yatarattabu alayhi, haray no rewa e hoore muɗum, no aggo ɗon, no tokko ɗon, ko ko arata ɗo kon. Ara nun ɗum, suqutu haddi gadfi ani zawji, ko fukkagol hidde kansan, kansum gaayi gorko on. O fiyataake. Si ɓe huɗondiri timmi no wirɗen ɗo ni, gorko on foccataake hannde kadi. Ɗon goo. Thaniyan, ɗimmun ɗum thubutu alfurqati baynahuma wa tahrimuha alayhi tahriman mu'abbada. Ko tabutugol sertugol hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo e sonnaajo on, harmugol e makko kanko gorko on ɗon, harmugol poomolingol haa pooma. Thalithan, tammun ɗum, yantafi anhu nasabu waladiha in nafahu fi li'an, bi an qala laysa hadha alwaladu minni. Ko ɓiɗɗo on e riiwegol askintinnagol e gorko on. Ɓiɗɗo on debbo ɗon, haray riiwaama asko muɗum gaayi on gorko. Askintintaake e gorko ɗon hannde kadi. si tawi gorko on ko on ɓiɗɗo ɗo riiwi ka wondugol. Gorko on inna o ɓiɗɗo ɗo min naa min jeyi o few. Maanaa mum ko a waɗu zina seeɓoyɗaa mo. Debbo on inna o wayi ono, o ko ono jeyi mo. Ñaawo on joɗna ɓe inna awa hii, gorko wondu. O inna mi seedini Allah, seedini Allah, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede, Allah ko a seede. Si tawi mi fenay, yo kuddi ma ndi yane hoore am, o wona ɓiɗɗo am. Kanko andi ka heɓi. Inna awa debbo an kadi, kono no wiiɗa. Ko imma o inna hii, ko goonga maɓɓe. Ko alhaali. Ma, o inna o ɓe kansiri lam ɓay ɓe añimmi. Ha, ɓe kanse, hii, awa, seede mum, an kadi. Mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede, mi seedini Allah, mi seedini Allah. Seedini Allah, si tawi ɓe ko goonga ko ɓe woni ɗo ko, hara mi waɗi ɗum, o ɓiɗɗo na kamɓe jeyi mum. Yo tikkere Allah nden yo yane hoore am. Ɗo, on ɓiɗɗo ɗon askintittaake en gorko ɗon hannde kadi. Si ko reedu men, ko reedu o inni ndu reedu, ndu reeduɗaa ɗo, min naa min woni baaba mayru. Ɗon kadi si tawi o riiwi ɗum ɗon, sa on ɗo jibina o, ko goɗɗo goo woni baaba mon, naa o ɗo few. Haray o gorko on foccataake, ɓe seeday ko debbo harma e makko haa pooma, haray kadi on ɓiɗɗo ɗon wonaa ɓiɗɗo makko. Wa yahtaju zawju ila li'ani idha ra'a imra'atahu tazni wa lam yumkinhu iqamatul bayyinati. Wo gorko ono hatonjini e huɗondirgol, so yi sonna makko no waɗa zina, o waawaali heɓude seedeeɓe. Lam yumkinhu, newanaaki mo, iqamatul bayyinati, ñinnugol seedeeɓe. O doga o ara, tawa ɓe yahino. Ɗo jooni haray ko on no sortorta e ɗum, o sertita e o debbo ɗo. Tawa no wawi o accita mo tun. No problème jooni so accitii mo, jo gasa o ƴetta ɗon reedu. Ɗo kadi anndugol ndu reedu na reedu makko. Ɗon kadi no hatonjini e huɗondirgol. So tawi debbo wiyoyi, "Hii, ko goonga mi wanno zina, kono noon ndu reedu ndu wonde mum ɗo, ndu ɗo ko an woni baaba mayru." Aw qamat indahu qara'inu qawiyatun ala mumarasatiha zina. Gorko no hatonjini e huɗondirgol e ɓeyngu makko si o yi'i mo waɗa zina. Tawa le o waawaali heɓude seede fe, kono o yi'i pellet. Ko o yawino ko, o yite an ɗe yi'i, noppi an ɗi nani. Kono o yaharno wi, "Nelaaɗo, mi tawi gorko e hoore ɓeyngu am. Mi yiiru gite an ɗen, mi naniri noppi an ɗin kadi." Nelaaɗo maaki ko seedeeɓe nayo tun. So o yii ɗum ɗo tawi alaa ko waawi, ko on no du'a rewde. Ɗum hatonjin ɗo e ɓe huɗondiri yande o serta e oɗo few. Ma o tawdaali mo e gorko on net, kono o heɓi e maandeeji jogiiɗi doole wonde o debbo no waɗde zina. Na tun mujarrad sikkitagol tun. O heɓi preuve ji, qara'in ko preuve ji qawiyya, jogiiɗi doole, ala mumarasatiha zina, e ono e no gollude fi zina. Mumarasa ko waɗugol. Imo waɗde zina. Kama law ra'a rajulan yu'rafu bil fujuri yadkhulu alayha. O wi no jeyaa e maandeeji ɗin. Jooni o yi'a gorko anndiraaɗo bonki. Kama law ra'a, wasi o yii jooni rajulan gorko yu'rafu bil fujuri, mo anndira bonki, bondugol e rewɓe. Yadkhulu alayha, mo naata ka o debbo woni ɗon. Ma mo yiida e makko, ma mo nodda mo téléphone ji, ma ɓe weddodi. Tawde ɓe gonduda e niwre. Gorko anndiraaɗo bonki, anndiraaɗo jokku rewɓe tun. Ɗum ɗo ko qarina qawiyya wonde o debbo na moƴƴo, ko bonɗo. Si ɗum waɗi, woɓɓe waawi huɗondirde, mo waawi wakkilaade o wonda ɗum, sabu ɗin qara'inuuji. Wal hikmatu fi mashru'iyyati li'ani li zawji, o wi hikma on nafoore nden fi newnegol, lawɗinegol huɗondirgol ngol telen ka gorko on, li anna al ara yalhaquhu bi zinaha. Sabuna gacce, koyeera, hersa, ar. ɗum woni hersa e gacce koyeran, no hewtoo mo kanko moodibbo on, si tawi o debbo waɗi zina. Yimɓe nganndi ɓeyngu on tigi ko jeenoowo. O kadi mara ɓeyngu, ɓeyngu passe partout. Hersi o ardira e feƴƴa ɗum fof ɓe ndaarindira. Nokku ko modi o debbo. Kanko ni. Ɓe fof ɓe jala. Ta kanko, wani miskin. No gasa ara o annda. O feƴƴe tun ɓe fof ɓe ndaarindira. Anndi ko modi kaari. Ah, oya mo, oya njaatiɗa, oya njaatigijo yaɗa. Ko modi makko ni. O kadi mara ɓeyngu. Ɗen gacce ɗon, ittugol kan hersa ɗon, ko huɗodirgol e on sonnaajo ɗon, serta e makko few. Ɗon goo, wa yufsidu firashahu, o wi o zina ɗo bonnay ndaɗɗudi makko ndin, tunnay ndaɗɗudi makko ndin. O fotta e gorko, hara on gorko no anndi ko ɓeyngu makko haddani. Ah, o ɓeyngu o, o menen kafi. Ɗum hulɓini. Hein? Wa li alla yalhaqahu waladu ghayrihi. Fii kadi o ta hewto mo ta wattide e makko ɓiɗɗo goɗɗo, on debbo yaha no waɗde zina, heɓiroya ton. Kanko mo sikka ko ɓiɗɗo makko, ara mo jinda mo hollita. Awa ko teddungal moɗon, haray so Allah jaɓi denna bo on ko ɗo ko e asewe on. So Allah jaɓi haray teddungal moɗon. Eɗen faala yen tawde e muɗum. No jiƴƴa, no yaha soodoya dammi, sooda maaro, sooda nebban, sooda maagi, waɗa piiji fof. Awa ko ɗo ɓeeɗo werna, ko ɗo ɓeeɗo werna. Islam men e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hara, e moti. Ko ɓeni dey, debbo mo rentaaki defay albala'uji tanaaji tawa si ɗum annda mo fayda aduna mo bonay. Wa huwa la yumkinuhu iqamatul bayyinati alayha fil ghalib. E kanko gorko on newanaaki mo darnugol seedeeɓe e hoore o sonnaajo ko ɓuri heewde kon, puisque sonnaajo imo waawi ñeeñinde, ɗum welata reppude, si wonaa Allah tun faabi on tigi. Tentini wano hannde jooni ɗi téléphone ji no woodiri ni. No worɓe ɓen jokkiri ni golleeji yalta e bimbi arti o jemma. Eh? E ɗi alhaaliiji no mimake no woodi e muɗum. Wa hiya la tuqirru bi jarimatiha. Sonnaajo le ko heewi, bone makko on o qirrata ko ɗum few. Ko wiigol min ɓe tooñam. Min mi annda ɗum. Min mi waɗaari ɗum. Min hey, min wonaa ɗum woni haaju am. Aɗa mandi ko ɗum tigi woni haaju makko. Wa qawluhu ghayru maqbulin alayha. Konngol makko kanko modibbo on, jaɓataake hoore debbo on ni nala ni tun. Kadi ko wiyata jooni o waɗi zina, o ko worɓe jokki. Ɗum tun kadi jaɓataake. Jooni noon ko honɗum woni ɗuma? Falam yabqa heddaaki siwa tahalufihima, si wonaa tun ɓe wondugol hannde kadi. Bi aghladil aymani, wondoje ɓurɗe tiiɗude, ɓurɗe tekkude, ɓurɗe hulɓinaade. Fa kana fi tashri'il li'ani, woni e lawɗingol ngol huɗondirgol ɗo, hallan ɗum ɗo woni ko firtata lil mushkilati, wonande li mushkilatihi jilɓa e makko. Ɗum ɗo heɓi solution fi problème makko on. Wa izalatan, woni ɗum ɗo ittugol kadi lil haraji anhu, ɓittende ga e o gorko ɗo. Ɓay ino tawi naɗa, naɗa, naɗa. Jooni fiita ɗi boneeji ɗo lentuɗe ɗo ta hewtu o gorko, Allah addi solution, yo ɓe huɗondira, yo ɓe o ɓuttina. Ɓay no waawi jooni so accitiimo tun, yimɓe ina, "Ah, ko ngayngu accitirimo. Ah, ko ɗum ma." Ndaari, o faalaaka mo tun, ko ɓeyata ɗo jooni, o wiyata jooni o jinde. Minen ɗo min anndaa on no jinda. O mettitiimo tun. Halas, yo ɓe waɗu li'aano. Walamma lam yakun lahu shahidun illa nafsahu. Saanga nde wonno o mara seede, sina hoore makko, mukkinatil mar'atu, sonnaajo on kadi newnanaama, an tu'arida, nde o sakkorta, aymanahu, wondooje gorko on, o sakkora ɗe, bi aymanin, e wondooje goo, mukarraratin, fillitaaɗe, mislahu, sifa gorko on ko wondi kon, tadra'u biha alhadda anha, o pottinira ɗen wondooje ɗon hidde nden ga e makko kanko. Ɗo kadi debbo on kadi nafoore ɗum ɗo li'aano on, ko jooni, ɓay tun gorko on heɓaali seede sina kañum tun. Jooni debbo on kadi inna, jooni an kadi no newani ma, ɗe wondooje ɗe wondi, an kadi adda sifa majje. Sakkora wondooje ma ɗen, wondooje makko ɗen, fii wota hidde hewte. Ɓay ko ɗen ɗon tun jooni waawi defandude ma hara hidde memaali ma. So o woondi, a huli. Wa in nakala anil aymani. Si tawi gorko on huli wondugol ngol, wajaba alayhi haddu qadfi, haray waɗɗike mo hidde kansugol. Ɗo 80. Wa in nakalat hiya ba'da halfi. Si tawi noon kanko debbo on o huli wondugol ɓaawo gorko on wondi, sarat aymanuhu, haray wondoje gorko ɗen, gorko on ɗen woni ma anukuli ha wonde hulugol debbo on wondugol, ɗum ɗo wonti bayyinatan, seede, qawiyatan, jogiiɗo doole, la mu'arida laha, o ala ko conteste mo, ala ko sakki mo few. Puisque jooni wontiri sengo woto. Eyno, gorko on ko o wondi kon, ɗum ɗo jonni doole. Wonde, ko sa e wonde wondoje ɗo fof, no woodi kaw cippi. Si tawti ɗon debbo on hulgol, hulugol debbo on kadi ɗum ɗon sembini wonde o waɗi. Si ɗin ɗon hiɓɓindirama ɗi peesi, haray hande kadi ala ngo sengo to hay fus ko duñata. Ko ɗum waɗi ɗum ɗon joni ƴetti ñawore nden. Hein? Joni haray o joni debbo on woni timmi joni mana o waɗɗo, haray sharia ko rewne hoore makko. Qala al-allamatu Ibnul Qayyim, oɗo kalmakojo o maaki, "Wa huwa alladhi yaqumu alayhi ad-dalilu," ko ɗum ɗo dalil on dari e hoore muɗum wonde. Si tawi gorko on wondi, sonnajo on huli, haray bone on tabiti e hoore makko. O wi kanko Ibnu Qayyim, ko ɗum ɗo dalil dari e hoore muɗum. "Wa madhhab Maliki wa Shafi'i wa Ahmada wa ghayrihim." Laawol ɓeeɗo ngol, "Al-hukmu bi haddiha idha nakalat." Ko ñaawugol waɗegol mo hidde si o huli wondugol ngol. Wa huwa sahih, o wi ko ɗon ko selli ko. Wa yadullu alayhi al-Qur'anu, Qur'ana ko ɗum ɗo tindini. Wa jazama bihi ash-shaykhu wa ghayruhu, o wi felliti ɗum ɗon ceernojo on, ɗum ko Ibnu Taymiya e karmakoɓe woɓɓe goo, khilafan lil Hanafiya. Hanafiyankoɓe wi ɗum noon tun gaynata. Intaha, ɗon haala kan hatti. Hanafiyankoɓe inni wo, no waawi debbo on tawa ko o huliri wonde wona wiigol ko ɓay o waɗi o huliri wondugol. Wi no waawi wonde hara, ko jilɓaye woni ka ɗum makko ma o faalaka tun wondude, ɓay woɓɓe goo yiɗa wondugol, hay so no jogii goonga, ɓe wi ɗum ko shubha. Shubha tudra'u biha al-haddu, idra'u al-hududa bi shubuhati ma stata'tum. Kono ɗo ko shubha, wona shubha o shubha kadi, bonitirte hidde. Ko shubha jogiiɗo doole. Oɗo shubha wona ɗum. Sinayi mo andi kanko tigi, si o wondaali tun, ko wareteeɗo. Ɗon hersa tun ma ɗuma, salata ko wonda. Ko andugol wonde pellet, hi, o waɗi ko ɗum ɗon tun, sakkotomo e wondugol ngol. Wa dalilu min as-sunnati ala mashru'iyati li'an inda al-hajati ilayha, ilayhi. Inda al-hajati ilayhi. Ɗum ko selli ko. Dalil ka sunna, wonde no lawɗina wondugol ngol, saanga on tigi ha ton jini e wondugol ngol. Si tawi no ko wa dalil ala, min as-sunna ala mashru'iyati mula'ana. Donc, inda al-hajati ilayha, mula'ana. Kono ɓay ko li'anu addi, li'anu ko muzakkar. Ko ilayhi woni ko haani ko. Kono ko ɗum waɗi ɗum, waɗi. Menen ga ko ilayha, a watten hen. Dalil ka sunna, wonde no lawɗina wondodirgol ngol, so on tigi ha ton jini e muɗum. Mattafaqa alayhi shaykhani, koko mawɓe ɗiɗo fotti e mum kon, ɗum ko Imamul Bukhari e Imam Muslim. An Ibn Umar, itta e Abdullah ibn Umar, annahu, kanko lamma su'ila, saanga o landano, anil mutala'inayni, ga e huɗodirɓe ɓen ɗiɗo, ayufarraqu baynahuma, ɓe sendete, qala o maaki, "Subhanallah. Naam. Sena e wodani Allah, hi, inna awwala man sa'ala an dhalika fulanu ibn fulani." Ko atti landar ɗum ko kaari ɓi kaari. Qala o wi, "Ya Rasulallah, ko en laaɗo Allah, ara'ayta, ndaari, law wajada ahaduna imra'atahu ala fahishatin." Si goɗɗo e amen jooni tawi sonnaajo muɗum no e zina, Kayfa yasna'u, ko honno o watta? In takallama, si o wowli, takallama bi amrin azim, o wowli fii huunde mawnde. Wa in sakata, si o fanki, sakata ala misli dhalika, o fanki kadi fahin e huunde mawnde, yani ko fotta no mawnude kadi. So o wowli no mawni, so o fanki no mawni. Honno o watta? Qala, filliɗo on wi'i, fa sakata annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on fanki. Falam yujibu, o jaabaaki ma e huunde. Walamma kana ba'da dhalika, saanga wonno ɓaawo ɗum ɗon kadi, ataahu, o aroy ka makko kadi fahin. Fa qala, o maaki, inna alladhi sa'altuhu anhu, sa'altuka anhu, ubtulitu bihi. Anndi ko lanndi hari jaka problème o waɗaali. Kono gasara mo sikkiti. O ari o inni, Nelaaɗo, ko mi lanndino ma kon, mi jarriboraama ɗum. Mi lanndino ma si tawi goɗɗo e amen ari tawi sonnaajo mum no waɗde zina, ko honno o watta? So o wowli, o wowli huunde mawnde. So o fanki, o fanki kadi e huunde ko mawni. Ko honno o watta? A jaabanooki lan, mi jarriboraama ɗum non. On tumaati, fa anzala Allahu azza wa jalla hadhihi al-ayati fi surati Nur. Allah cippi non ɗe aayeeje ɗe jannguɗen naane ka suratu Nur. Wallazina yarmuna azwajahum, haa ka aaya on, aayeeje ɗen hattoy ɗon. Fatalahunna alayhi, Nelaaɗo dursitanii mo ɗen aayeeje, janngani mo ɗen aayeeje ɗon, inde solution heɓike. Wa wa'azahu, o waajii mo non. Wa dhakkara, o anndintini mo, hulu Allah, rento, accu. Wa akhbarahu, o anndini mo, o humpiti mo, anna azaba dunya, woni lette aduna ɗen, ahwanu, ɓuri hoyde, min azabil akhirati, e di lette laakhara ɗen. Fa qala, o wi'i, la walladhi ba'athaka bil haqqi nabiyyan ma kadhabtu alayha. O wi'i, oye, mi woondiri nelirɗo ma goonga on ko annabiijo, mi fenaali hoore makko de. Thumma da'aha, refti Nabi sallallahu alaihi wasallam noddi sonnaajo on. Wa wa'azaha, o waajii mo. Wa akhbara, o humpiti mo, o yeeti mo, anna azaba dunya, wonde lette aduna ɗen, ahwan, ɓuri foygitaade, ɓuri hoyfude, min azabil akhirati, e ɗi lette laakhara ɗen. Qalat, sonnaajo on wi, la, oye, walladhi ba'athaka bil haqqi nabiyya, mi woondiri nelirɗo ma goonga ko annabiijo, innahu lakadibun, o fenay fus. Ko ɗum waɗi, karamokooɓe no wi'i, e ko bee ɓe waaje taw, mo bee jertinte waaje moƴƴi rentine. Anndu ɗum ɗo de, lette aduna ɗen sinda ɗen e ɗi laakhara. Fenugol ngol moƴƴa, accu, kansugol ngol moƴƴa. Si mo ɓe non ŋattike, awa. Balor nde bugi hakkunde maɓɓe. On tuma waɗi, fa bada'a bir rajuli, Nela sallallahu alaihi wasallam fuɗɗori gorko on. Fa shahida arba'a shahadatin, o seedi seedeeji nayi billahi Allah, annahu lamina sadiqina, wonde ko e goonguɓe o jeya. Wal khamisatu, o timminiri jowi on, anna la'nata Allahi alayhi, wonde kuddi Allah ndin woni e hoore makko, in kana minal kadibina, so tawi o jeyaama e fenɓe ɓen. Thumma sanna bil mar'ati, refti o ɗimmitiri sonnaajo non, kanko Nelaaɗo, o wi, awa, sonnaajo on, awa an kadi, an woni ɗimmo on. Fa shahidat, kanko kadi o seedi, arba'a shahadatin, seedankaakuuji nayi billahi Allah, annahu, wonde moodi makko, laminal kadibina, ko e fenooɓe ɓen o jeya. Wal khamisatu, o timminiri jowi on, anna ghadaba Allahi alayhi, wonde tikkere Allah nden woni e hoore makko, in kana mina sadiqina, so tawi moodi makko jeyaama e goonguɓe ɓen. Thumma farraqa baynahuma, refti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sendi hakkunde maɓɓe. Ko o summa farraqa baynahuma addi yeddondiral hakkunde karamokooɓe ɓen. Si tawi ɓe gayni wondude, ko be ñaawo on ina ami sendi on, kaa si debbo on no gayni wondirde, haray automatiquement ɓe seedi. Woɓɓe inni, na gaynugol wondugol ngol sendata ɓe. Ko be si ñaawo on inni, awa mi sendi on. Woɓɓe inni, si ɓe wondi tun, haray ɓe seedi. Ñaawo on ko wiyata mi sendi on, ko ittugol tunde hunduko keri. Samaratul khilaafi on, ko jooni si ɓe wondi, lanɗo on inni jooni, awa yontere hannde on aray, mi senda on. E konngol wiingol wonde ko ñaawowo on sendata ɓe, ɗon haa yontere nden ñande, haray konti ko ɓeyngu makko. No waɗɗii mo dépense on, no waɗɗii mo hoɗingol mo, no waɗɗii mo ñawndugol mo. E konngol wi'ngol ɓe seedii ngol ɗon, hay si o yawi o awroya yontere hannde mi sennda on, haray ɓe seedii, ɓorto ɗon, debbo on no e nder edda, dépense makko fawaaki o moodibbo, e ñammingol mo, hoɗingol mo fus, puisque mulaa'ina, mulaa'ina o alaa dépense e hoore moodi makko. Hay si ko sowiiɗo, si tawi ko nurreede ɗum woni ko riiwa. Ko ɗum woni samaratul khilaafa on hakkunde konnguɗi ɗin ɗiɗi. Ɗum Allah ko ɓuri raɓɓude kon, ɓuri sellude kon ko wonde si ɓe gayni wonde tun, hara ɓe seedi. Foti ñaawo on wi'i mi sendi on, foti o wi'aali mi sendi on. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Lande no woodi seeɗa. Naam. Oɗo lanndi o harminanɗo hajju. O sella ka o humana hoore makko dewgal. So halfin ɗum woɓɓe goo wona ka leydi makko jooni, innen jooni, o yahi hajju, o harminani hajju ngu, imo muhrim, o nodda tawa mo ƴamuno jiwo. Ɓe taƴa non ñalaande, tawi ɓe taƴi ñalaande nden. Kono ka hewti ɗon ka ɓe okkata mo ɗon dewgal ngal hume, tawi o yahi mo ka hajju. O nodda o inna jooni awa kaari yo toron lan ɗon. No sella ka ɓe inna jooni awa resinane men kaarijo. Dewgal sunna e farilla, ka sellata. Taban ɗo sellata fannin himo harmini, harminanɗo hajju ma umra, o humantaake dewgal, o humanta goɗɗo dewgal. O okkitirta kadi. Wona kanko okkitirta, wona yo okke, ɗum fof wattaake. Woni ko ton, woni ko gaa. Naam. Woɓɓe lanndiɗo jooni, ɓe wonondirɓe ɗo. Misal jooni hara ko sonnaajo on tooñi moodi mum. Man hara gorko on ko goonguɗo, sonnaajo on hara no anndi fene. Si tawi ko reedu ɓe huɗi fii muɗum, hara debbo on no anndi ndu reedu ɗo wonaa moodi makko jeyi ndu few. Kono o suusa tun, wi'ugol jooni awa miɗo hersi, ta mi hersi mawɓe am ɓen, ta mi hersi mbolodda an, ta ɗum ɗo bako e an, o wakkilo tun o wonda. No waɗa woɓɓe ɓe, si kulol Allah ɗuuɗa e aaden foti, o ardinay fayda hersugol yimɓe ɓen edi hersugol Allah, ma hulgol yimɓe ɓen edi hulgol Allah. Jooni non o wondi e hoore ɗum. Yalli o no mari tuububuye. Yeeso ɗon so tuubi Allah jaway. So tuubi Allah jaway. Tuububuye kan, hay ko ɓuri ɗum non, ko ɓuri ɗum non ko shirku. Ma wargol hoore. Hay si ko ɗum sonti tuubi Allah jaɓay. Sonti laɓɓini tuubuye, sartaji ɗin fof timmi. Ko noon si ko gorko on. Ko gorko on kadi, so tuuboyi, o ajo so o anndoya ina he, ɓaawo ɗum qirto ina vraiment mi tooñino o sonnaajo. Tooñino ɓeyngu am few, ndu reedu. Ko reedu amen tigi. Ma masala jooni o jibinoya tun, o yaara tawa ɓiɗɗo no nandi e makko haa o ina, "Ee, ɗo ko mi wonduno ɗo ko jaka mi kanso o nani." Jaɓete. Ko o yelti kon haray ko woni o foccata lewru 80 si ɓeyngu makko ɗaɓɓii ɗum. Ɓiɗɗo on o wattide e makko. Si ko sonnaajo on qirritoyi ɓaawo ɗum, tuubi tori yaafuyee, o wattaaki hidde. Si woni feƴƴiti, na sala no maaki mo jarriboraama ɗin piiji, yo surru hoore makko, toro Allah yaafuyee. Maadaama feƴƴii ka ñaawoore nden wannoo ɗon, ko ɓuri moƴƴude ɗo, ko yo surru hoore makko, o toro e gunndoo yo Allah yaafo mo. Ɓay jooni, ɓiɗɗo naande ma nattete, ɓay woni ko goonga, ko fattuujo. Ɓiɗɗo on nattataake, hannde kadi jooni taake gorko on. Kono jooni, o waɗi boneeji ɗiɗi. Waɗugol zina on haa gayna. Huɗo kadi wonda fenaande. Ɗum ɗo, so torike Allah, Allah yaafoto. Oɗa gorko on, kanko mo foti e qirritaade, fii yo ɓiɗɗo on yo artu ka makko, nasaba on wonta ka makko, fii yo ɓiɗɗo on yo hettu haqqe muɗum, intisaabu ila abihi. Ko ɗum sendi hakkunde muɗum. Naam. Woɓɓe lanndi wo jooni, si tawi on tigi heɓaali seede ɓe nayo, kono o filmi, o yaltini image on, yardi on filmu ɗon, ɗum ɗon no waawi lontaade seede ɓen. O, ko qarina qawiyya, minal qara'inil qawiyya, no jeyaa e, yani e preuve ji jogiiɗi doole. Kono la yuhkamu bi hadha izhaqu nafs. Ko waɗi ka filmage, filmage ɗin no, piiji ɗin no jooni, yani technologie on no waawi waɗirde huunde, sikka ko kañum tigi ni, harana kañum. Ka no waawi. Montage ji no waawi, ji'a wi'a pellet ko kañum ni. Fewndo ko guerre on Khaliji waɗi, hari ko min janngayno Saudi, fewndo ko Irak, yahi hetti Koweït. Jooni noon coalition on, coalition international on ari bombardugol Irak. Ɓe yaltinayno, yani, dalen Saddam o, ɓe yaltinayno wonde Américain ɓe ɓen, ɓe ari ɓe hetti suudu Kaaba ndun. Ɓe holla suudu Kaaba e militaire ɓen no nder ton, Américain ɓen, woɓɓe no taaro, woɓɓe no jogii pinkaaje no dari, sa wi a wiyay ko kañum tigi ni. Tawa ko fenaande, ɓay menen, menen meɗen ton. Ɓay image on, ɓay mi yii mo ara non. Min ɗum ɗo mi gomɗinta sinaa mi yaw. Mi ƴetti, min mi yaade umra, mi yaha mi ƴetta tasrih ka imada. Mi ƴetti oto an ko mi yehi. Haa mi hewtoyi Makka. Ko ɓay mi hewti mi tawi pellet ko suudu Kaaba ɗum ni. Mi tawi ko woni to ko foppu na kañum, ko ɗum mi inni jaka. Ko ɗum waɗi, ɗum ɗo ƴettataake seede 100%, no ƴettee noon ka, yani, qarina. Naam. Naam. O mo weddodi e sonnaajo mo faala ƴamude. O ɓorta mo, o ndaara mo ɓanndu ndun fow. Soccondira e makko kadi, kono ɓe waɗaali farj farj. Yani, lutti tun, yani, memugol keletege on. Kono ko gaste waɗede ɓaawo kon fop ɓe waɗi. Si o kontete waɗɗo zina. Kontete waɗɗo zina tosoo kon. Zina ko njano e tosoo. Kon ko waɗi ɗon, ko ta'zir o dowa waɗeede. Debbo mo on tigi woni ƴamude o, kaaka mo taw debbo, humaaka hakkunde maɓɓe. Weddugol makko, o ɓorta mo, o ndaara ɓanndu makko ndun fow, ɗum ɗo ko huunde harmunde. Haram. Ko o dowa waɗeede ko ta'zir, omo dowa waɗeede piiji ɗiɗi. O ɗalee jiwo on taw, ɗon goo. Ɗiɗi, o yaggine. Kono wattaake hidde. Fanni wonaali farji e farji. Ɗon ɗo haray harmaali kadi hakkunde maɓɓe ka jombinirgol. Kono o fota ɗaleede on ɗon jiwo. Naam. Si, o. Si tawi ko debbo on kansi moodi mum, min mi yi'i moodi makko no waɗa zina. Si tawi li'aanu watte, ɗon li'aanu wattaake. Hakkunde maɓɓe mi yi'aali ka wi'a ɗon yo li'aanu waɗe. Jooni, si tawi debbo on o addi seedeeɓe nayo timmuɓe, alhamdulillah. So o addaali seedeeɓe nayo, haddun fi zahriha. O heddi ko yo focce lewru 80. Kono e waɗi li'aan, mi yi'aali ngon senngo ɗo. Mi yi'aali waɗe mula'ana, si tawi ko gorko on kansi, ko debbo on kansi moodi mum. Naam, honno woni? Won ko yahɓe ni ɗum won ko région Centrafrique gaaɗe won sonnaajo waɗɗo hijab. Jooni noon tan traversé de frontière ji ɗin, haray ko ma oti ittama leyɗe goo no woodi haray ko tumi ko sonnaajo boomo intégral, won ko ko rende ménage ko waɗa e ɗiɗi. E honno sonnaajo watta ɗum ɗon, permettre ko oti ittama ko sabu voyage makko. Eyi, ɓee ɗo ko lanndi o jooni wona sonnaajo buumiiɗo. Si no yahude jooni e leyɗe goo, won Afrique centrale, on no waɗi nokkeeli goo, si tawi ka frontière ji, ɓay feddeeji no toon, dambitiri ka l'islam, wonɓe waɗde attentat ji wano Boko Haram e ko waɗi noon. Ɓe wi'ay yo sonnaajo on yo ittu niqaabu ko waɗi kon, ɓe annda ko hombo ni. E leyɗe goo kadi ɓe jaɓataa on tigi waɗa niqaabu, o yaha ka lieu ji public. Haray si no sella, si tawi ɗum hewtii ka sonnaajo on ittata. Naam, si tawi hewtii ber ɗum ɗon, fii anndegol ko kaariijo ni ka frontière, haray sonnaajo on no newnana, ella alaa e muɗum ka o itta yeeso makko ngon, ɓe yi'a, ɓe annda ko kaariijo ni, ɓe ndaara kaydi makko ndin, ɓe ndaara on, ɓe annda hii ko o jeyi ndi kaydi ɗo. O feƴƴa, so feƴƴi o watta. Yani haa o ko tawata ko autorité ji ɗin lanndi. Fii anndugol ko hombo ni. Haray bal no waɗɗi sonnaajo on ka o newna ɗum ɗon, fii yo ɓe anndu ko hombo ni. Waɗi autorité ji sécurité on no jogii haqqe, ɓay jooni piiji ɗi jillondiri, anndugol si goɗɗo naatay annda hii ko hombo ni. Ko ɓurno moƴƴude si tawi ko l'islam on no ñaawireede, hara ko sonnaaɓe yahata ndaara. Si tawi policier ɓe rewɓe no woodi, hara ko ɓen ɗon yahata e wedduda e sonnaajo buumiiɗo on, o itta ko o buumi kon, ɓe ndaara kaydiiji makko ɗin, ɓe tawa hii ko kañum ni. Ɓe arta on tumaati, siko kadi, siko furuyugol mo, hara ko sonnaaɓe ɓen furuyata. Ndaari jooni wano Saudi, ka naatugol ko sonnaaɓe no waɗa ko furuya. Ka sonnaaɓe furuyetee ton, haray ɗon no wirni, sonnaaɓe ɓen tun woni nder ton. Jogi policier ɓe sonnaaɓe ma woɓɓe hari, hara ɓe waɗa tenue. Jooni ɓe jogi hay marɓe tenue, tenue no sonnaaɓe ɓornota non kadi. Kono hara no officiel maɓɓe ɗon annda ko policier. Ɓe ɗa hari ko secret, ɓe ƴetti ɓe fii, mi anndaa no ɓe waɗirnoo ton, kono ɓe ɓornaaki tenue. Kono ɓen ɗon hiɓe gollitirde ɓe ton fii tefu ndaarugol sonnaajo on, si o jogaaki ko fettata, jogaaki ko haɗaa kon, doroogu ma ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe ndaara ɗum ɗon. Ɗum ɗon haray no haani. Kono si tawii alaa, ko worɓe tun, kono on tigi arii ka frontière, hiɓe humpa anndude si tawii o jogaaki ko fettata, ma o jogaaki ko haɗa naatugol ton. Ma est-ce que ɗi kaydiiji ɗi o weeɓiti ɗo, ko kanko jeyi ɗi, kaa ko goɗɗo goo? Ɗum ɗo haray ɓe jogi, haray ko mo newnana buumitagol haa ɓe yi'a, ɓe annda hii ko kanko ko jeyi ɗi kaydiiji ɗo, ko kanko jeyi kaydiiji ɗin, o feƴƴa. Ko haani kon noon, si on tigi yahi wano e nokkeeli ka tawata ɓe jaɓataa sonnaajo buumiiɗo yaha ka lieu ji public, moodi makko no toon waawaali arde, o waawaali muññaade ɓaawo moodi makko, mo newnaa yahugol ka tawata si hewtii ɗon, bee o buumito haa o feƴƴa ɗon, o buumito haa o feƴƴa ɗon. Kono so hewtoyi, tawi jooni, awa, alhamdulillahi, jooni aaden hewtii ka buumataake, jooni, alhamdulillahi, e niqaabu mum, ma assalama, yo Allah tawtino en Lagine. Na ɗum de, haray ko heƴu ka suudu. Wona ka suudu, moodi makko jinda. Tawa o yalti wo obligatoire. Bi maana ittugol niqaabu on ko taw hara feere alaa. Si o nawni jooni tawi ko ɓe yaha ka laptaane, itte beru ɗum. Si tawi woni obligatoire be o yalta fii daruri, o yalta be ɗum. Kono tawi o jooni, alhamdulillah, ɓay ɗo leydi no toŋa ɗon niqaabu, alhamdulillah, jooni on tigi ittu, wiya mi yeeyoya ɗa, mi yaha ɗa, mi yaha ka ɓeeɗa, mi yaha ka ɓeeɗa. Ɗum haray newnataake. Ad-darura tuqaddaru bi qadriha. Loru on ko embere mum on woni ko mesirte. Naam. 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 Nanaali. Ɓiɓɓeeji ɗi jannguɗen ɗum, ko ɗum alaa ka leydi meɗen, alaa ka ñaawi meɗen. Ko laawol ɓurngol rewde nde haa tawa ɗum ɗo waawa tabitoro ka leydi meɗen ɗo. Ɓay sifa ɗum ɗon itta e son jaaynde. Ɓe yo ɗi hiddeeji ɗi wiɗen ɗo, ko laawol hongol rewete haa ɗi tabita ka leydi men ɗo, ɓay ɗi alaa ka e gollitireede. Sikki alaa le kadi wo, si ɗin tabintinnaama, ɗi gollitiraama, ɗi adday ɓuttu e leydi ndi. Ko sikki alaa ko pellet, wonaa no yimɓe faamiri non, wonde hiddeeji ɗin ko criminel yaagal, Lislaam ko diina mettuka fii, diina yaggingol, diina ittugol mone, diina yoora ɓernde haa alaa yurmeende, a yaada e civilisation, wonaa non few. Ko ka leyɗe ka tawata no ɗum no gollitireede hay wonaa 100%. Ko seeɗa, kono no ɓutti yos. Ko Allah ɓuri anndude neɗɗo. Allah anndi no neɗɗo yagginirtee. Allah ɓuri anndude no neɗɗo ne'irtee. Jooni noon ko honɗum tabitirta ɗo? Ko janngingol yimɓe ɓen diina. Jooni ɓe wonɓe e fewjude, ko ɓuri kon e maɓɓe ɓe janngaa diina, ɓe anndaa few. Neɗɗo ko anndaa kon, o anndaa nafoore muɗum, o wonay contre muɗum. Hay si tawii nafoore makko no ton, ɓay o anndaa ko nafoore makko woni ton, o wonay contre mum. Ko honɗum ittata ɗum? Ɗum ko yo on tigi anndine. Yo yimɓe ɓen yo janngine diina kan. Fuɗɗee ley, yaaree non. Yahoy haa ñannde goo, tawoyay ko Lislaamu wii kon, ko ɗum wona e waɗeede. Kono imposataake direct. Alaa, doole mum alaa. Paykun no ƴetta huunde lorraynde ɗum, hara no jogii ɗon. Anndaa ko ko lorrata. So a ari a haɓɓitike, a wippitay ɗum e junngo makko, itta, o wullay. A adday goɗɗum goo ko tawata ko ɗum ɓuri nafoore, ko ɗum ɓuri lewñude. So ƴetti ɗum, o maɗɗike, o tawi ɗum ɗo jaka, ɗum ɗo no jogii nafoore, o bugoto ɗum ɗa heña. Ko noon Lislaam on waawetee ñinnireede e leyɗe ɗen haa tawa ko Lislaam on tigi woni ko ñaawirtee. Si woni lamɓe ɓen, wo laamaaɓe ɓen, wo karamokooɓe ɓen, wo yimɓe luttuɓe ɓen fof anndi Lislaam, anndi importance Lislaam. Kamɓe tigi ɓe na hee, ko ɗum ɗo ɓurani men nani. Haray ko ɗum ɗon woni ko mi anndi kon laawol ka rewetee haa tawa ko ñaawooje Lislaam on tigi woni ko ñaawata ko. Torki Allah yo Allah newnu waɗu ɗum, ɓay kanko ɗum mettanaamo fii.